En puɗɗorima inde Geno jurmotoɗo jurmittoɗo. En juule annabi men tedduɗo, cuɓaɗo korsuɗo, nelaɗo e mena, jettinɗo nelal mum, Haydara Mankani. En duwanima jinnaɓe men, sabu maɓɓe woni en wodede o duniya. Weltare ɓiɓɓe fulɓe, andu diine maɗa, fedde heblo sukaɓe Afrique. Dendagal ɓiɓɓe fulɓe to goni kala, jambal ɗon rendoji fulɓe. Ɓatake buuɗal yurmede jaslare 21 colte hitande 2017, walla hitande 2018. So buuɗal yurmede feeri feeñe windere, moni kala ɗuwo e barke jomgal buuɗal. Ɓatake men dewle, ɓatake men gilli, ɓatake men jokkere enɗam ko fate galleji meɗen. Ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe barke, en mbi kala jaslare, eɗen kaala gurdam galleji ɗi. Ɓatake buuɗal yurmede hande, ene nayoro yidde, taw koye nder enɗam. Ɓatake buuɗal yurmede, ene nayoro dewgal dewle e nder enɗam. Ɓatake buuɗal yurmede, ene nayoro gonka moƴƴa, taw kadi koye nder ɗi galleji. Ɓatake buuɗal yurmede, ene nayo naydoyɓe esiraɓe, kame ƴeekiraɓe. Nde tawno kala ene waɗi hen ñabbuji, ne waɗi hen gueɗe goɗɗe, ne waɗi hen belwelto, ne waɗi hen mette ha heewi. Eɗen jiiɗi haalde ko fate dewle, taw kadi koye dewle nder enɗam. Heewiɗo mbiɗen eɗen jogii ɓatakuuji ɗe en caaktata inɗe, ni leydi, ni wuro, ni inde, ni yettoode. Nde tawno alaa ko woni himɓe men e haaju men, so wonaa yidde laarde caɗeele leñol ngol, e mbele kaalen heen, mbele cellen, wona haa joñciroɗen. So tawi aɗa jogii uure, uure nde ko nde uure ñawnde, yaande haa waɗi mbordi kam e ƴiiƴiiri, a sellata so wona uure nde ɓiɗe. Mo ene ɓiɗanma nden uure noon, yiɗanma ko ya sellu, mbele poofa daña jam. Enen ne ngannden en jogaaki laɓi, ni pont, ni jaasi, ala. Ngonɗen koye ɓiɗe uube men ɗe, mbele cellen moni kala foofa kenal lakkitaare. Eɗen nganndi so tawi en muɓɓi gite, en muɓɓiti, en laari enen fulɓe. Sa limi mo resaani e men e nder enɗam, walla mo resaaka e men e nder enɗam, ene limo, ene famɗi, heewaani. Ko ɗum saabi noon ene moƴƴi e kala sahaa naayoɗen e dewle enɗam. Ɗo ɓiɗɗo gorko wii walla wiya ya reskaari, ngam ɗoftaade jinnama hay konngol a fawaani, ndesɗa kaari. Ɗo ɓiɗɗo debbo wiya resanma ko kaari, sa yiɗa ɓe puuntuma haa ɓe keɓa haqqille ma. So ɓe ndonki heen sahaaji ɓe mbaɗa waawnere, ɓe kulɓinma, ɓe kulɓinirma ɗoftaaki min, ha an suka debbo o jaɓa resondirde e kaari. Tawno a yiɗa kaari, walla kaari o yiɗama, on jiɗodira onon ɗiɗo, walla ko goto e mon woni mo yiɗa, e goto e mon fijira ngal dewgal, ronka marde ngal dewgal nde tawno yidde ala ɗon, ha ganduɗa dewgal ngal jontiro, ngal bonora lawol gotol, walla taw ko suka gorko o ɗanni, welsindi oɗon debbo, o noddata, o neldata, o arata, o addata. Debbo ne jooɗi ne fadimo, kala ko leppe debbo, ko jinnaɓe jaltinta dokka ɗum, walla so tawi o neldi ndu ɗo hen lewru, omo jooɗo lebbi jeegom, debbo anda ɗo heedi, yiyani ko iwe makko, ya ha waɗa saaha goto, debbo o wiya, "Min noon, mi tampi, mi haaɓi, tene kadi ngal ɗo dewgal komi bawnonoɗo hen, mi natti yidde." E caggal duuɓe kitali, omo muñi kanko debbo, warñede barme o galle, ɓitto ɓitto esiraɓe kam e ƴeekiraɓe, tampere e caɗele, ngam wuurde ɗo mo fanma o yiyatama. Tene kadi ka joom galle makko, omo sohluma e kala saaha, wona haala ma belka, wona junggo ma neldal, wona kadi jinnaɓe ma ne dokkimo lakkitare. O wuuri gurdam makko kala kamdam e nder oɗo galle. Yaha noon ha ɗin konnguɗi jalta, yimɓe ɓe kala jejjita muñal ngal o muñño e oɗo galle. O ruttowo seere, tawa kadi ko debbo moƴƴo, e tawa kadi ko debbo nehiɗo, taw kadi ko debbo ɗoftiɗo kalifandi. Heddoto noon sa fijiri debbo ha yettimo won nokku, woni wonde debbo ko andude ko yiɗi, woto wi tan ɓayde ka debbo, no fulɓe mbiyata ni, woni debbo ko jaɓɓo debbinade, mi yadani e ngol konngol. Woto debbinen rewɓe men ha keɓa ɓakkere, ɓe donka ƴellitade. Caggal eɗen gandi so tawi rewɓe ƴellitima, kamen ƴellita ɓesguji men, ƴellita galleji men, ƴellita duɗe men, ƴellita golleji men. Ɗum noon caloɗen rewɓe ɓe debba e galleji he, haɓe donka feeñje nde tawno moni kala. Allah ne waɗi mum ɓernde, e nder nden ɓernde Allah ne waɗi hen yidde, e nder nden yidde wonko nde yiɗi, wonko nde sali. So tawi nde felliti yidde, ande yiɗi nan ɗon. So tawi kadi nde yi ko nde saloro, nde saloro ɗum, ande jogui nden ndima, on ndimago. Ngun ndimago so tawi yettima on debbo, o andi hankkadin ɗo henna, oɗo henna gorko fijirimo. O sammi dow, o sammi less, o siri kala banggeji, ala ko gasi, ala ko heddi, o ñaagui dande makko, walla ni jinnaɓe makko ñaagui dande makko, walla ni mawɓe ɓe mbi an gorko garta, walla sa artani min ɗuggite ngal dewgal. So tawi dewgal ngal ittama gasi ha laaɓi, enen kala ɗen ceedi ko debbo moƴƴo, o wona kewɗo koyɗe, o wona jahowo. E ngan sanga omon ɗo e ngal ɗo leegal, omon e oɗo galle, omon e ngoɗo wuro. Njiya ɓesguji ɓattiɓe ɓe ene taromo, ene gandi ko debbo moƴƴo. An a woppi, goɗɗo resata, kalde dartoɗa wiye kaari kay tawata kaari, walla kaari serata kaari resa. Ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe barke, mbete ko l'islam wi noon, walla ko aada men wi noon. Mbete oɗo aada ko jokkowo en ɗam. So tawi mi seeri an ɓi babam, a yi o debbo ne moƴƴi, teni gandirɗa min ceerɗo mi moƴƴani, saabu mi meeɗa toppitade o debbo. Mi rokkanimo fodde makko, mi rokkanimo valeur makko, mi ɗannima, mi neldata, mi noddata, walla mboɗo e wuro. So wona piile kam e purtale e ƴattoje, min e nenam e gallamen kala, amin kiiɗimo. Kono nde tawno ko enɗam, won ko en jaɓani haalde. Musidɓe tedduɓe, mbetene hani o debbo so tawi serama, enen famille o kala, goroɗen, mbomoɗen, ɗaccen mo, mbasen memdemo, ha neɗɗo goɗɗo iwa nokkuji goɗɗi ara ɗon, yiɗamo, humane e makko nawamo, Heddo eɗen mbiya kaari ko moƴƴo, kaari kay fotano yaltude ngoɗo wuuro. Mbetene hani wonde walla hanani wonde, jaabowol koye mon yaltata. Mbetene hani suka debbo wi yiɗa, jinna mum mbiya ala, ko ɓi gorgol ma, ko ɓi kaw ma, ko ɓi bamma. Alay sago wo resma, ɓe punta debbo aɓe keɓa haqqille mum, hay so tawi wondani e wawnere, eɗen gandi eɗen jogui konnguɗi ɗi kewɗen wiide kala saaha ɗi gonɗani. Wonde jinnaɗo ko hayre, so tawi yanema e pusa an ɓocconde, so tawi kadi ɓocconde yani hayre fusa. Kono Allah wi ko moni kala yo hormo keeri, an ɓiɗɗo woto lor jinnaɗo, annene jinnaɗo woto lor ɓiɗɗo, nde tawno Allah yiɗa lorowo, woto wi tan ka jinnaɗo, ko an jogui sawru ndu, no beeleɗa kala piira, taw Allah wirani noon. Alay sago ganden ko Allah haalde men, mbasen boomade. Mbetene hani so ɓiɗɗo gorko wi, min mi yiɗa resde oɗo henna famille, jimmi ko yaltude. Mbetene hani jinnaɓe makko porsamo, woto yaltu, wonɗo henna, resɗo henna, walla ala, ɗum hanano foti ko yaltude. Mbete oɗo suka debbo desaɗo e nder famille, koreji, so tawi wo serama hen ko debbo moƴƴo, mbetene hani wo yalta en ɗam ɗam ha laaɓa, caggal wiyede kaari serata, kaari resa, en mbatta ɗum hande, en mbatta ɗum janggo, ten en toppitaki en ɗam e saka kormoɗe ndiɗo henna keeri. Heewiɗo mbiɗen, kaari ni yiɗi nawlirde, kaari resi oɗo henna debbo. E ngan sanga mbiyen ɓayde kaari resi oɗo henna debbo. O yi suka debbo goɗɗo ene ɓatti galle o, kamɓe kala koɓe koreji. O wiya omo nawlira, caggal teskade mo suka debbo ko moƴƴo, ko diiniyanke, ko pewɗo, tene kadi ko jikkiɗo jikku moƴƴo, wadde o watta ɗum e galle makko. O daña rewɓe ɗiɗo moƴƴuɓe, kewɗen wiide ko kaari tawata kaari, ɓi kaari tawata ɓi kaari, tanum kaari e tanum kaari tawtodirta. Mbete ko noon foti wonde, walla wona noon foti wonde, tene kadi so en jurnitima gonka men, ma en taw en jokkani en ɗam, ha saka eɗen ndento ɗeɗo henna dewle ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe barke. Namdal keddingal, ha hande koye ɓattakuji jeheten. Mbetene hani oɗo henna suka gorko o resa o debbo, o ɗanno, o neldata, o noddata, o neldata, o noddata. Teni kadi kala komo waɗana debbo o rewata koye jinnaɓe makko. E musidɓe tedduɓe, so tawi debbo o noddimo, haalnimo, wimo min kala ko jinmi ya rewne am. Hay so tawi a neldanimi noddam, mbetene foti wonde on gorko mettina hen ha rewa e jinna mum. E jinna mum kaɓo on debbo, ha on debbo natta jogade fayida e on galle. On debbo haɓɓa bagage mum, o wata galle bamumen. Ɓen jappani noppi keti, mbima ruttoto wona ɗo. So tawi tan caɗele mbaɗi, ma gorko ma noddu min, walla ma ese en noddu min. Mbete neɗɗo ne foti heɗade ɓiyum, e gonɗo e dewgal, ha ganda so tawi o wuuri ko moƴƴam walla ala. An hankkadi ni sa rokki ɓiye, poɗɗa tan ko rungtade, ko onon ñawata ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe barke. Nde tawno en mbiyi Allah subhanahu wa ta'ala tagimoni kala e men, waɗe mum ɓernde. Ɗum ɗo wiyata e deftere makko teddunde, mi tagi on dewel e gorel, mi waɗi e yidde e mon. An gorko aɗa jogii yidde faade debbo, an debbo aɗa jogii yidde faade gorko. Moni kala e mon ne jogii ndimagu yidde, hay goto e mon fotani wawnede ko fate yidde. Ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe barke, mbete neɗɗo ne foti wawnede ko yiɗa walla fotani wawnede ko yiɗa? Mbete neɗɗo so yi ko yiɗe en ɗama, ene foti ƴettude walla ala, jogii tan ko keeri, won ko lombino ɗon, an a fotani nadde ɗon. E caggal oɗo saaha mo gonɗen, eɗen teski, en jokkani en ɗemeje, kono e kala ñalawma garɗo, dewle men en ɗama, ene ɓeydo woɗɗinde en, nde tawno eɗen jilli hen naafigagal ngal fotano yaadude hen, mbete ne foti wonde walla fotani wonde. Ɓattake goɗɗo gila e duuɓi jawtuɗi, eɗen teski e kala saaha so tawi neɗɗo are galle larti debbo rokkaka, ngam famɗude tekke mum walla ngam famɗude gandal mum, walla ni tan ngam yawede haqqille mum. So tawi Allah waɗi ɓiye heɗin galleji ngam ɗaɓɓoyde cuddiɗo, ɓe calo ha yora, ha yorda e laala gala. So tawi a ɓattima ɓen anduɓe, ɓe kewi widema ko jinnaɗo mon goto e galle mon arino ƴamde ɗo hen na salana. Ko ɗum saabi annina ari ƴamde a salanama. Mbete ngun joftigu ne hani wonde walla hanani wonde, saabu eɗen jogui ga hen ɓatakuji kewɗi. E won yimɓe hewɓe yaaɓe ƴamoyde e galleji e calana, teni lelani goɗɗo ari rokka, taw kadi hatta ɓiɗɗo debbo ne yiɗi oɗon suka gorko, on suka gorko ne yiɗi on ɓiɗɗo debbo, on suka gorko nde felliti namdade. Holko saabi kañum giƴum o ɓurani ɗum needi, ɓurani ɗum ƴoƴje, ɓurani ɗum fertude, ɓurani ɗum gandal, tene kadi ɓurani ɗum tekke moƴƴe, ɓurani ɗum wonde ɓi moƴƴo. Holko saabi en yiɗi oɗo suka debbo, ɓe cali rokku ɗum suka debbo, ɓe gitti ɓe dokki goɗɗo, taw kadi ko gonɗo caggal ngo wuro, walla ni jeyaɗo e hakkude ngo wuro, walla mo ɓattaki hono no oɗo ɓattori ni caggal ko yidde wonno ɗon. O yehi to mawɗo goto wimo, goto e jinnaɓe maɗa meeɗi arde oɗo galle. O ƴami ɗo henna debbo, ɓe cali rokkudemo ngam mankude tekke makko e goɗɗum e goɗɗuma. Ko ɗum saabi kamɓe ne ɓe cali rokkudemo oɗo debbo, ko joftigu woni ɗon. Musidɓe tedduɓe, so tawi ɗum ɗo woni enɗam, mbete ko jokkude enɗam walla ko teppude enɗam, alay sago noon jurnitoɗen ɗeɗo henna toɓɓe, ko toɓɓe toɓɓiɗe e nder leñol men, ene teppi en ha teppi ɓerɗe men, teppi haqqilantagal men, kulondirɗen, nattuɗen susundirde. E caggal hande en jii won sukaɓe rewɓe tokkosɓe sereteɓe enɗam men, mbattintore seede koye safalɓe, walla mbattinore seede wamarankoɓe, walla mbattinore seede jolfuɓe, walla mbattinore seede e woɗɓe e woɗɓe, ha e sarakulleɓe woɗɓe kala, walla iwɓe nokkuji goɗɗi ɗi goɗɗi, taw saabi ɗum ko wiide en kaari tawata ɓi kaari, walla ɓi kaari serata, kaari an ngara ndesta, ɗum kay hay min maayi min jalta aduna, ɓurani min e mbaɗa ɗum, taw nde kaari rokka nde moƴƴinani. Nde kaari rokka nde so tawi moƴƴini, fewni, yonni, ko suka debbo woni mo moƴƴinani, ko suka debbo woni mo timmani. Ngan sa ngan hoore maɗa andi debbo wona debbo moƴƴo, jiɗɗa nadde ɗon ngam bonnude enɗam, ko an tigi woni ceekowo enɗam. Ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe barke, ko onon garata e ɗeɗo hen no toɓɓe. Ɓattake goɗɗo mo jiɗɗen natante ko buuɗal yurmede so feeri feeñe windere moni kala naftoro. Mbetene hani ɗo nene daroto, wiya ɓiyum ceera joom suudu maɗa o, walla mi harminma, mi natta haaldude e ma. Mbete an gorko ene hani ɗoftoɗa jinnaɓe maɗa. Ɓayde fulɓe mbi an ka ɓocconde o ko hayre. So tawi hayre mbukkimama kela, so tawi mbukkima hayre kela, mbete ngol konngol ne gonɗi walla gonɗani? Mbete ngol foti heddade e men, walla ngol foti ko bonnede ha laaɓa ngol yalta en? Moni kala anda fodde mum ɗo Allah darni ɗum. Nde tawno Allah subhanahu wa taala ɓuri forde e jinnaɓe, nde tawno kam tagi en, tagi jinnaɓe, kono Allah ne rokki en fodde men, wi ko goto e mon kala ne jogui ɓernde, ene foti yidde mo jiɗɗa o, ƴeew so tawi ko moƴƴo, ƴettamo, nawamo. E holko saabi neɗɗo goɗɗo daro, e taw kadi kañum ne ko tagaɗo, teni Allah ne waɗi keeri hakkude mon, wima ya seer oɗo henna debbo, mbete ne foti wonde walla fotani wonde ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe barke. So tawi nene ma darima, wima oɗo debbo o moƴƴani, o aɓani, Tene kadi o ɗoftaki min, o yiɗa min. Seer oɗo henna debbo, walla min mi yalta galle o. Ceeramo walla mi natta haaldude e maɗa. An oɗo henna suka gorko ganda sa seeri oɗo debbo. A udditi demal jeyge wonande nene ma. Sabu ngal dewgal ko nene ma boni ɗum. Bonnude dewgal janangal noon, Allah haaldani mum haydara. Allah ko dungtiɗo ɗum, sa juuli a hoori a sakkima. A waɗi sarɗiyeji ɗi Allah yamirma. Kono ganda ñawore hakkunde ma e o debbo bonnuɗa dewgal. Allah ni fatma so tawi a maayi ñande ummital ma daro yeeso geno. Dardoɗa e oɗo debbo bonnuɗa dewgal mum. Allah namdoma holko saabi bonirɗa dewgal makko. Ko nden tigi nimsata goya bojji ɗi a meeɗa woyde. Tuma nde ɓiye gorko resimo addi mo e galle ma. Taw ko bojji ɗi ngala ɗo haaɗi, nde tawno Allah yafota koma. Wawi yafademo ko on debbo mo bonnuɗa dewgal mum. Tene toon hankkadi ni yafoye neɗɗo e neɗɗo gasi. Ko ñawore woodi sababu ne ngal dewgal ngal bonnuɗa. Foti ka gorko, foti ka debbo. E gudditoɗa demmuɗe jeyge naata, tene a wona jeltowo. Taw saabino ɗum ko kongo aduna, an oɗo henna musidɗo. E musidɓe tedduɓe, ɓatake goɗɗo mbetene hani oɗo henna bandiraɗo debbo. Wo rese caggal galle, o wona toon wo seere, o arta e galle, o heɓa e galle, o halfa ɓeɗo rewɓe resaɓe e galle. Kala ko ɓe mbaɗi wiye fewani, tene ko leliɗo omo defane, omo ñamminene yarne taw ko sukajo tokoso. Hay so tawi ko mawɗo, mbetene foti wonde, walla fotani wonde, mbete so tawi o ari, kanko no foti yantude koye barme he e kala saha o wallodira e maɓɓe, walla ala, kanko oɗo henna ƴeekiraɗo. Holko woni darde makko so wona lootade e foppade e ñantade e kala saha yillade e wuro, sanga bottari so yonti wara o ƴeewa. So tawi worɓe bani ken, rewɓe bani ken worɓe defti, o ñaama ha reedu ndu heewa, o tooña ɓe, o wiya ko ɓe ndefi ko welani. E kala saha o ɓatto yummakko, ɓe mbadda malde ngam habde oɗo debbo. Rewɓe resaɓe galle ɓe, kala hen mo gorko mum ɓuuri yajde jungo. So tawi ne nafa, ne nafa yummakko, ɓe gonano oɗon, ɓe mbasa wonande oya. E kala saha ɓe nafigino hakkunde maɓɓe, ɓe jiɗa bonnude ɗeɗo dewle. E musidɓe tedduɓe, e mbetene hani wonde walla hanani wonde, ko onon tigi garata e oɗo hen ɓatake. Ɓatake goɗɗo mo cakkitortoɗen, eɗen jogui ɗo ɓatakuji 17 no mbiruɗen alarba ɓennuɗo henno. Eɗen keeɓi ɗo ɓatakuji iwde yoga e bandiraɓe rewɓe, tene koye leyɗele certuɗe, guure certuɗe. Worɓe ɓe ganduɗa ko fiyoɓe rewɓe men jamma e ñalawma. So tawi kalde debbo e konngol gongol fayima hena, e piggal kelle walla goɗɗe, yoga hen ko pafti, yoga hen ko cabbi, ha ganduɗa yimiraɓe e babiraɓe gara serdude, e taw kadi haala kala kalɗo yahata. Mbete sariya l'islam ne yamiri yo debbo fiye walla ala? Mbete aadaji fulɓe ne jamiri yo debbo fiye o walla ala? So tawi sariya yamirani, aadaji jamirani, so neɗɗo fiyi debbo mum, hol kuule ɗe poɗɗen ƴettude mbaɗen e mum? Sabu hen debbo goto ko mettinɗo, gorko fimo ha fokkiti jungo ngo. Oɗo saaha ko dariɗo ngam yidde addude kayito e laamu. Teni so addi kayito laamu ko cokowo debbo. Kono kadi bandiraɓe kala nan dari, ene mbiya ɓayde ko bamum sukama wala addan ɗum kayitol. Teni ha ɗo ɗo gonɗen, debbo e hoore muɗum wona jurnitiɗo gueɗal ngal waɗi ngal, musidɓe tedduɓe, kanko gorko ha ɗo o ñagaki yafuya faade debbo. Teni kadi ha ɗo ɗo wonde ko tikkanɗo debbo, teni ko kanko fi debbo ha ganduɗa o bonni jungo muɗum, mbete ne foti wonde walla fotani wonde. Ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe barke, mbete debbo contotoɗo ene weeɓi muñande. So tawi a dañi debbo, kala ko kalduɗon o sontoma, o waɗa ɗon konngol o sengnorma, taw kadi ko konngol mettu kono, mbete wona e kala saaha kon konngol gaddata piile ɗe. So tawi a dañi debbo, taw kadi ko cokkittoɗo walla mbiyen tan contotoɗo, kalawo konngol mettu kon ha ɓernde ma nde metta piyamo. Holno mbawɗa wadde ha mbasa fiidemo, an musidɗo tedduɗo? Onon musidɓe tedduɓe, rewɓe kam e worɓe hettoto buuɗal yurmede, ko onon garata e ɗeɗo henna toɓɓe, ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe barke. Ɓattake buuɗal yurmede so feeri feeñe windere, moni kala naftoro jangga hen gonka. Giɗo mon, sehil mon Sar Abdoulaye Sarr, kettuki malaki jam, yo jam Allah ñallanena.